en jetti Allah geno jarɗo yettude o min ñaagimama jomiraɗo joom bawɗo nde ɓerne ɓeydantamin cellal ɓeydanamin ngaalu dandamin e kala kasara caggal ɗum ko julde nabi o Mouhamadou bun Abdoullahi bun Abdoul Mutalabi bun Hasim bajjo Aminata ɓurɗo ɓurnaɗo o jomiraɗo tagui temedere ujunaji nogas e nayyi annabi hono rasulu ala hen o waɗi 1313 mursidina en hono rasulu ala hen o itte mabɓe kadi joyo ɓenne kadi hono rasulu ala hen bajjo Aminata o en juule ɓurɗo ɓurnaɗo nde ɗum ɓendine noon min jettanene o min jetta baaba wonɓe godal men arde aduna o ha kumten haajuji min jooɗima hande e ndiɗo leydi emin moƴƴina jewnigu hakkunde amen hakkunde men gorko pullo mo bonna on ngo bonna jongo bonna ñaajo bonna rendo min jooɗi koye leydi Belgique nafa e wuro wiyetege Hente Saint Peters capital leydi ndi noon ko Bruxelles ko capital Europe tan no didorino alhamdulillahi rabbil alamina Allah an oɗo dimanche min jooɗima moƴƴinde ngol ɗo lefol gorko pullo o kala ndi gati ɗi ko Dawda Hammadi Samba Mayam kadi ñande jammin Allah wuuro alamina wacca wiya feeral almudo Allah sigo bambaɗo Madina aɗa heri ñooro sagoji nenni ko hebbi Demba e garo Demba e nawo Demba e me Demba ñabbu Hammadi Nafa Hammadi Dokko dimaɗi Hammadi cakkotoɗo baaraɗi Hammadi wuuri nafi Hammadi maayi nafi ko golle wonno heddimi yimɓeɓe ene jamto mi huufi noon hande gorko pullo joom ñalande mi huufi gorko pullo joom ñalade mi huufi gorko pullo joom needi mi huufi gorko pullo joom gorwori mi huufi gorko pullo joom askoye askilatere gorko pullo mo hebbi Demba e galo Demba e nawa Demba e hamme Demba e jobbo e buuɓe bade barigal gorko pullo o jeeya ko nokku ina wiye hebbi ɗo wiyete Aten Guinde Fulɓe ɗo nayi bonani ɗo jikke bonani ɗo sagataɓe bonani ɗo semeɓe suuriɓe alhamdulillahi rabbil alamina Allah gorko pullo o jinnaɗo o yinno ko fof o waɗi ɗoftiɗo jinnaɗe mum kewɗo needi kewɗo haqqille jogiiɗo jangde ɓuranel karimu o rutti o jogii jangde tubankore o rutti o jogii jangde ɗemgal makko tawi kadi o bonnani ko gorko pullo gindiyanke kewɗo needi kewɗo haqqille kewɗo golle hakkude muɗum e Dawda Hammadi Samba Mayam abada min gorko pullo o min jiiɗirani kono nafoore waɗi nafooje mbaɗi hakkude amen kewɗe Dawda Hammadi mboɗo yinma mboɗo nanma kadi mboɗo heɗotnoma jinmi noon komi natta simminam wonta ko min tan e an tan o keɗon tonomi ko tawa ko min an holi oɗo gorko pullo joom gorwori mo kufmiɗo hande o pullo toro e Madina tan sawade jaaje yalade jaaje joomen jaaje jarami jaaje hillel jaaje tumode jaaje makanya jaaje hillel jaaje dadi jaaje giya o tan marsa sawade jaaje o tan Sadio Marsa e Samba Marsa e Juuti Marsa e Pande e Paate Marsa tan Hammad Paate e Samba Paate e Yero Paate tan Buubu Samba tan Demba Buubu o tan Hammad Demba pullo gorko o wiyete Garme tan
tan Mali Hammade Amnata Hammade Samba Hammade Fugue Penda beedo ko bibe Aysel Boubelal ngamdi gari gidal nden na jaal odo gorko pullo de jimmi haalde mi anda so mboda anduma non kono ma en kaldu mina ma en jiidani taw kono nafoore heewi hakkude ma e Daouda Hammadi Sall kaldan mi ko tan Samba Hammadi Demba Boubou o tan Siley Samba e Ndiaye Samba e Degelel Samba e Kalidou Samba on wiya Sawa Samba on wiya Samba Luuti kaldan mi ko tan Hammadi tan Samba Siley o tan Yero Siley o tan Aïssa Siley kaldan mi ko tanum welena Yero Kowri Boubou ko tan Dulo Paate o woni tan Dulo Yero Paate nene ma e bamma fof pote made Pullo Ba kaldan mi ko tan Siley e tan Samba Siley Samba o kaldan mi ko gorko pullo mo bonnani orgo bonnani jongo bonnani nen do bonnani nyaajo Samba wiyete garme baban Ama Samba wiya Boubou baban Hamidou Samba e Abou Samba e Aïssata Samba e Yaya Samba e Belat Samba o woni kodde beedo ko bibe tuube Boubacar Hammadi Siley Maham o tan Boubou Dembere Jambalde Boy mi haalima mi haalata hebbe fo de pullo jarrat yow pullo kala ko kodon mami do hande ko yawelto wan non a yidi Daouda Hammadi Samba Maham e nanalla a nafi dum kadi mana e nanalla o golle de kede o gorko pullo mo kalanmi do be winomo ko bi Boubou Samba ko bi Hamidou Samba ko bi Abou Samba bi Aïssata Samba bi Yaya Samba bi Belal Samba Boubou wiyete garme on woni Ama Samba Siley o dañi Fati Amadou wiya Fati Boubou o dañi Hamidou Amadou Abou Amadou e Yaya Amadou e Oumou Amadou e Belal Amadou e Alassane Amadou ibbe Aïssata Bou Hammadi kala ko kodon mami de ya wetto pullo Hamidou Samba wiyete garme on dañi Oumar Hamidou o ko bi Fati o ko bi Farmata Baydi o dañi Abou Hamidou e Oumou Hamidou e Amnata Hamidou o ko bi Mayram Fati o dañi Aïssata Hamidou o ko bi Mayram Mamaliou o dañi Yaya Hamidou e Belal Hamidou ɓiɓɓe Fati Abou Ali Aïssata Samba wiyete goggo ma on dañi Fati Aïssata e Mayram Aïssata e Amadou Aïssata o dañi Amnata Aïssata e Samba Aïssata e Abou Aïssata e Toumi o dañi Ousmane Aïssata o dañi Yaya Aïssata e Ramata Aïssata e Belal Aïssata ɓiɓɓe Hammadi Hamidou Demba Boubacar mo Demba Dula Hamalde to aynaɓe sowanaɓe Pullo Ba mi are baban pullo joom banda o pullo joom dokke tiɗɗe hakkude mum e Daouda Hammadi tawi jiidirani taw albarka yiɗi pullo mi anda so mboɗa anduma de kono mami yewti Yaya Samba Siley wiyete garme baban Amadou Yaya baban Siley Yaya ko baban Belal Yaya joom kasete o ko baban Oumou Yaya e Amnata Yaya e Mayram Yaya oli nene mabɓe Tillo Sileymani Samba Muudo o tan Muudo Njoro oli nene mabɓe ko Cillo Sileymani Samba Jariyata Hammadi Sabo Goli Mbago Ɓooyi
Ba belal yaya mami waɗane leful ha welma wela bande en aɗa yiɗi Dawda Hammady Samba ma ham jiɗɗa komi yewtuma minema en jiidani taw mbiɗami Dawda Hammady aɗa yewtannomi kono mami yewta hande Pullo Ba belal Samba tokarama ɓuuri e pari baban Amadou belal o baban Samba belal e Abou belal e Yaya belal o baban Souleymane e Alassane o woni baban Oumar e Oumou e Kadiata o ɓiɓɓe Mayram Abou Doumou Denayba Hammady Sabo Guli Mbago ɓooyi nan Pullo mami yewte de ay aduna ko golle a waɗi golle noon Dawda Hammady ne haala gorko Pullo kewɗo needi gorko Pullo kewɗo haqqille gorko Pullo mana gandanma jiɗɗo hebbi demma e galo demma e nawa demma gorko Pullo fasniɗo ɗemgal mum fasniɗo pulagu Mayram belal e Aissata belal e Farmata belal Amnata belal e Welende belal e wondude Habi belal e Ousmane belal ɓe ko ɓiɓɓe jeyni Faati Kadiata Aali Amadou Siley Demba Malal mo Boubagu mi anda so mbaɗa andi on de kono mami yewtu on o giɗo mon gallunke mon ñeeño mon hebbi demma e galo demma e nawa demma ko on yewtata on ɗo Siley wiyete garɓe dañi Amadou Yero e Amnata Yero ɓiɓɓe Aissata Samba Demba Boubou Ali Suudu ɗo noon ko wimo ni ko feerallay mbahe o dañi Aissata Yero e Amadou Yero e Abou Yero ɓiɓɓe Faati Ba ɗum ko Bagay Sare wimo ni Baga Lamba Jara mami yewte noon an e bande en teddiniri lefol ngol gorko Pullo mo bonna on ko bonnani jolgo bonnani nen ɗo bonnani ñaaƴo Amadou Yaya Samba Siley Samba kanko e joom suudu makko biyeteɗo Aissata Amadou Souleymane Samba Muudo Ndioro o teddinirama lefol ngol o weltinirama ɗum gorgo debbo Pullo mo bonnani galle makko o debbo Pullo jiɗɗo Dawda Hammady Samba ma ha woni gonga en teddiniri lefol ngol Samba Yaya Samba Pullo Ba min teddinirimo lefol ngol min beltinirma ɗum e wondude Welende Yaya e fulɓe bonnani hebbi demma e galo demma e nawa demma e hamme demma e jobbo demma e buuɓe pate barigal ɓe bonnani nokkuni ɓiye aten guinde fulɓe dey en teddiniri lefol ngol Souleymane Yaya Pullo Ba e wondude Aissata ɓi Mamadou Kujja Siley Hammady Boubacar ma Demba Dulo Hamalde ha towto aynaɓe sowanaɓe en teddiniri lefol ngol Tuumi Yaya o woni Tuumi Yaya tuumi bamum tokara mamum min teddinirima lefol ngol min beltinirma wondude Amadou Samba won seydi won min teddinirima lefol ngol min beltinirma waktu min jooɗi nde non en teddiniri lefol ngol Amnata Yaya en mbimo Ba e wondude Oumar Hamidou Pullo Ba o noddama e ngol ɗo lefol mo teddinire Mayram Yaya noddama e lefol hene teddinire e wondude Kadiata belal o noon ko sabbange amen nan Kadiata belal Samba Siley Samba Aissel Bou belal ngamde min
teddiniri lefol ngol debbo pullo o moƴƴo mayrama abou dun denayba hammadi sabogol mbago boyo min teddinirimo lefol ngol e min beltiniramo pullo ba yo Allah yettin en neddu e lefol o ko Amadou Modi o ko moƴƴo Modi Sewdu o